ko abdifo abdou salam ba ko welama mawdo ndukuda min saha yidhalde bandirabe e joljole leydi ndi ko defo chalmina bandirabe ko salmin dem cherno Umar Dorokoumi professeur doyen min juri mo mona feewi min jettima en chalmini kedi ndarobe windere tv dendangal to bandirabe bay wonde jokli windere de en juri mo be hatinki rewintobe yewtere meden wiitende Senegal men enne ko weltare huccindirde ma de tawno kala de kuccindirden e maada ina heewi wonande nafoore rennugo dum non mi salmiti mom mawdo Umar Dorokoumi hande do yarete leedi ndi ene jibi ko enen fof jiri dum gite men kono kadi jibu jibo wondo fuddi be tawno yimbe fof en jotturino election ma wat le 25 février 2024 woni en du lewru manan do gonden hade men yettuyade e hande situation gonado ndutoden ko yimbe hewbe en jogi manan ko nyingata e keblogol election ha tinkt to bangi parrainage de yimbe be jehi mobiloyade e parrainage munen de ngari de heddi cetgol e cettogol yimbe hewbe bi mi sodirani rewani lawol ko dum sabi hewbe jeni ko dum sabi wadi rebi rebi hande ha yettido yettido satawino ara jogi yende e parrainage no sedirani e holko kalta hen bandirabe adi fof ko wiide d'abord système parrainage ko hunde moƴƴere leydi sabu so ala eɗen mbawi finde keɓen ɗo temedere candidat te est ce que keɓani ɗum hikka ni teme e gasi en keɓino kam temedere e quelques walla temeɗiɗi e quelques yiɗɗoɓe wa 200 nanggam e ha ɓoyi dañƴen temedere e quelques ina ustoon usto ha woni nogas wadde jiɗɗen wiide ko konngol parrainage ngol e gollal parrainage ngal ɗum ene moƴƴi ene waɗe beela ene seɗana men yimɓe ɓe taw wona gummiɗo fof wona candidat de tawno ardade leydi wona hunde weɓde fodde noon no gollorte ni no gollirte ni ene waɗirte ni ene heewi hen ko yawa waɗoɓe parrainage waɗoɓe parraine ɓe woni citoyen ɓiɓɓe gendi ɓe ɓe ganduɗaɓe kamɓe jofoto ɓen wonkoɓe mbaɗata wona e lawol saabu aɗa yii neɗɗo goto waɗa parraine 3 candidat ɗum wona e lawol neɗɗo goto foti wadde parraine ko neɗɗo goto donc go wadde citoyen ɓe wondoɓe mbaɗata erreur ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni candidat ji ɗi yiitama e nder mabɓe kamɓe ne ɗo neɗɗo goto e mabɓe ƴettata neɗɗo goto waɗa ɗumen parraine lawol gotol ɓe ƴetta neɗɗo o ɓe cowo ɗum laaɓi nayyi wono joni ɓe ƴettamo ɗo ɓe mbaɗamo ɗo Umar Dorokoumi ɓe jaa ha yesso ɓe mbatto Umar Dorokoumi ɓe jaa ha yesso ɓe mbatto Umar Dorokoumi donc ɗum ɗon fof holko seɗata ɗum holko yiitata ɗum yiitata ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa kamɓe gandal mabɓe fayi koye sedde kala ko faati e parrainage woni doublon en interne externe gueɗel keddigel ngel parrainage o wonko rewani hen lawol sababuni eɗen gandi parrainage hikka o waɗama commercialisé no fewi parrainage yeeyama e leydi ndi neɗɗo ne yaha wi wonɓe ganduɗa c' est des acteurs politiques wonɓe à la base ɓe ganduɗa ɓe ina jogi gueɗal e base uji mumen e nokkuji muɗumen ndendina parrainage uji ha heewa tawa ngala leader mo kooli dow wadde battindo yaade e leader mo ganduɗa ne jogi moyen mum ne yiiɗi yaade élection ina jogi kalis mum kono anda yimɓe ala yimɓe ɓe ƴetta ɓe jeeyi ɗum parrainage parrainage yeeyama e leydi ndi yimɓe fof no gandi wonɓe jiiɗa ɗo ina jawti oɗo parrainage mbaɗa validé an e hoore ma Umar Dorokoumi a namnoto ɓe holtodi ha jawti parrainage ene heewe mabɓe eyyi saabu joni aɗa andi a wiyama mimitour yewtani parrainage kono aɗa andi a wiyama entre Babacar Ngom yawti parrainage a wiyama wonde won woɓɓe ɓe jawtani parrainage comme Rose Wardini en jawti parrainage kono Rose Wardini yawti parrainage ene waɗi woɓɓe ɓe ganduɗa e parmi les 20 candidat yawtuɓe hen hewɓe aɗa namno holtoɓe ndewi ha jawti parrainage sa itti hen candidat ɓenno bokko yakar o saabu waɗi ɗum parrainé ko maire uji sa itti hen candidat mo ganduɗa o ko kañum député ji yeewi askan wimbaɗi parrainé woni Habib Sy ina waɗi woɓɓe ɓe ganduɗa so allah ina mbaɗi mérité so allah ko dañi koye parrainage waɓen Idrissa Seck en e woɓɓene waɓen jomayni bon hay kañum parrainage mum bon c' est possible omo wawi ɗum dañde ko gonga kono enenne koye men eɗen donki andu jomay koye homon parti o waɗana parrainé ko homon parti waɗi ɗum investir ko holɓen ndenti mbaɗi ɗum investir so tawi ko parti pasti fof o waɗira parrainé en donkata andu ko homon parti pasti so parti pasti gonnoɗo kam natti wodde par rapport eno ɓe mbiri en wadde paamen systéme parrainage o rewani lawol kalmi ɗo ko julago waɗi hen
kalmi do ko wado parrainage be hewbe neddo goto wado parrainage yimbe tata yimbe nay dum wadi hen e kambe wadanaabe parrainage be yogi e mabbe be ganduda kambe yettat parrainage goto be mbad dum tato wala nayo e der fichier mabbe taw non ko goto ko mbad dum multiplier 4 donc dum don fof ko gedde ganduda reso tawina sedobe be cedade addanta meden ko cadel wadde en pamat won darnde aussi de conseil constitutionnel dari ha won be ganduda be so Allah kambe dey parrainage mudumen ko rewani ko hen lawul seda heddibe jawdi kon hay yawtube be e kon non kare der hay der sedo be mi manan won gantu laptudo manan gondoton e arandi cedo gongol woni ko rewani lawul cedo gongol kadi wona cedo gol parrainage gol tan woni rewani lawul sabu won won be ganduda neni e fichier electoral meden kono no yehi de yeru joni etten mimi toure o mo jogi wad dum parane wonbe fichier electoral gonda ene lapte bin hen kon ne be jeyinde ha direction to wad be bidumen ko be do gala fichier electoral te ben nana hen te ko heewi be badana rejeter dum sa bi situation le ndi c'est vrai il djibi maw leedo won ko waawi wadde de reproche c'est vrai mais opposition ad to jofede avant mawdo leedi ono jofede sabu ko kambe ko mabbe ngadi yawde system parrainage hono no sedirani kambe ngadi nanade wonde dum do yo yurniti d'accord ma en njettoyton e ko wona dum parrainage wadi cedele kono won cedele goddi man penji hen ko fati e jogade e kayitaji didi woni double nationalité e wadi ni be ganduda mbadam hen manan e pengle woni e karim wadda ko dum ha dum yade kono non kadi rose vardeni on kadi jungu faway mo mudum sawa sawa bondi dum mbele anga da gongdini ko wiyete neddo so jogima deux nationalités forani ardade leydi ndi exactement ko hol hol ko kalta don e min mbede yaadi hen adi fof so mi tawina kadi dum ala leydi ndi min momi je e wiyobe yodum wota randi ko taki ko taki a wawa wonde biddo France garda da Senegal a fotani wonde biddo Gabon gona président de la République du Sénégal voilà, so wi biddo onon sababu de gona neddo jogido ton kayitaji ada vote ton ada subo ton lamdo ngaraga chubida ga gona dino election yonto to en capo de yade vote ya wala vote ta donc wadde président yi woro e double nationalité kam vraiment vraiment c'est quelque chose ngonda ko foti wadede appuyer wi dum do kam woto wadé ni toléré kala tawrado dum yo itti e jogorbe subade leydi sabu neddo kala leydi ni itti nationalité mudu ina jogito ton intérêt ina jogito ton ngartam wonko taki dum woppude leydel defo yeyi e leydi gotiri nyaagi yidde danje kayitaji ndido leydi wad leydi ndino leydi wonto hettuma wonto kettudani wonko le nafanma wonko nafataani mbela sa ardiima leydi gonde mbela so tirta leydi ni ngardani ndito leydi dabuda wete nationalité mudum so mi fami e neddo o toujours double kama yadani hen e dum yadani parce que neddo hewbe hen leydi ndibi dabata nationalité cagande be jibina ke ndibbe budata wadde respecté e leydi ndibi tawindi kambe be tawri mabbe bamba sababu joni min bide wawi dannade mi ya partout mais min nationalité sénégal so Allah yuni kam parce que nationalité sénégal taki mi wodde ha ngodmi mawnumi pinmi pammi bawmi yaltude leydi donc dabboyde du nationalité goddo wayi kon elle ara jogi manque de confiance et leydi ni jibinda e leydi a holaki non soit ko économiquement woni ka holaki soit ko sécurité woni ka holaki soit ko won ko takma kam dabbude to nationalité intérêt gondo non wadde woto artu biya ardo di non leydi donc min be de yaadi hen joni non la fête que wiye joni won candidat mo gonda yahani haddum yaade ko sabuno jogi double nationalité jibinande didi laptudi wiye on wawata yaade en nanodiri hen kono non holko goddo jogi dum holno yawtiri c'est ça la question dum sabi bi mi fay o wawa artudi tan hay président Macky Sall alay sagu ngummoro den dum dow yewen dedo cadel holtudo ngumuri te ko rose wardini fuddi halede hala mum fuddi halede ha jomum jagga fawaji ngoda garda fi mi won wobbe mi gonda nan tuume hen wona kanko tan faute de 4 wala 5 personnes nana mbiye parmi les 20 candidats hedde 4 wala 5 ina jogi double nationalité won biado hen ko canadien double nationalité canadien jogi won biado na jogi français won biado na jogi suisse won biado na jogi américain donc dum do fof rent jomu acce yo won candidat e leydi pour min dum donc deli pour min dum donc ko chadere te mam halan ma concernant double nationalité wana conseil constitutionnel na wada enquête ala conseil constitutionnel hettoto ko déclaration mo mbadda déclaration honneur mo mbadda wonde min de min Oumar Doro kumi
komi biddo Senegal mi ala nationalité leydi gondi so wona nationalité Senegal dum ko an wadata dum binda kala wadde kambe be jonnete ko kongol ma ko adi e be mbado wittu wala ko way non o takata wadde wittu tan ko wada di wada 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 jeddundiral me kambe sa hali ko dum be joddinto sa yi ama non ada a yitirama dum cagal ne badda declaration ma pari firti an ka badda trahir ka jamfid ka gujjudo ka penando conseil constitutionnel wadde jung way wadde lawol fawde ma jung dum ko haani sabu ko an wadi ka fotana wadde donc so mi fami rose bardani no fawra jungoni karim en furna fawre non jungo wala la karim taki fawirtaaki non jungo sababu de karim yidi yawtu wi ama a yawtu ta c'est à dire kanyum o wadani deli o c'est à dire kanko o yawtani o wada ko confirmé mais kono de wadi declaration l'honneur makko manan on sa taw o mujudi non arandi gujjudo gujjudo dadi wada e jifo mudum yi ha hoti galle mudum tawa ina jodi ne jodde ko wujji ko jidani e nedda jabando wujjudi tan fote wodi bi he gujjinin tan jomu yi lawul e jomu dugi jagam ko kam hangadin intention e intention mais jomu ko ko win wujju tan wiya he I andi e jax ndoro tan jomu wodi reculer donc ne wodi reculer kadi so Allah yehi kanyum acci donc jogorno wujju ko hay son jogino fandare de donc nanda tay mi gonda kanyum kay wujji ha dadi cagal dum yila yita ben jidata nyaawoji d'accord e yandam hay tawi non inna mal a'malu bin niyat ad wa atira ayo paya don neddo ko andi ko dum non c'est vrai voilà kun andi ko dum nyaawre mais joni probleme fof en mbay wiide hay sinno dum ko cadele wonno ko musiba en yaruno jamjam kono firno buri lawnitaade e konde e cierno alsan sal wadi karim signaler mana wada karim wada rekali wa pds nabe mbi cierno alsan sal woni cagal mun ko amadou ba be mbi ni amadou ba premier ministre wadi corrompu be ganduda ko deux juges wobe ton e conseil constitutionnel holno dum holno bawde liddu dum jala leñol ko gedde ganduda de saha est ce que wala dum saha haqqille won ko jabata ko non ko haqqille jabata conseil constitutionnel kambe goni les sept sages ko be jeedi donc e yimbe jeedi do fodbe gollude gollal so dido mbada hen crompe hono dido be ciotirto joyobe dum woni question adandi bandiraabe ko tobe kambe yimbe won namdangal dum ko go min namno to mi ko so tawi ko dido mbada crompe holno dido be ciotirto joyobe donc go temi halan ma parmi les conseils constitutionnels be do jodi in wadde mi gonda c'est des multimilliardaires mbela d'abord wadde be crompe ina nanno kadi on hendido be ha hen gor wona president ha hen gor wona president okay, donc c'est ko be membre uji okay. Joni non dum ko go gelel didi be ngel woni Amadou Ba wiyede ko kanko neli rena an pose mi question Amadou Ba wiyede ko kanko neli cierno Alassane Sall aran dogo responsable adandi en position adandi yewtere men sakitinde koko janginimi adun ha gandumi fulbe ne metti halande ma rawde sabu joni chroniqueur e der leydi di so tawi tan ko jolf wala ko sose wala ko jola o ma jabana fof kono so tawi tan chroniqueur kala o wala jani en kala o wala hali en kala o tawi tan ko pullo o ma salana ko hewi te sa taki n'est pas normal nous on est libre comme tout le monde wombe be teleji mawdi wombe tiduji internet di e minen be gonda be ko hen min jeya minen fo ko min bibbe leydi gora mi fo jogi droit halde miji mudum mais hatan ka pul won kada hala tan wodat do konnoda min ko dum woni ko musimi parfois quoi donc mais jinmi wiide ko dum en pini ummade hanki faade hande adumi hale wonde ko cierno Alassane Sall woni derrière woni pm mais est ce que c'est vrai dum woni question holno wonirto cagal mum mbella ko kanko woni cagal mum cierno Alassane Sall en duttoto holi kanko d'abord surtout Alassane Sall quand même ko neddo mo ganduda ko kanyum wela acci pouvoir acci moyen acci jawdi yabane liberté mum e dignité mum par rapport ko jiden e mi nan do hun setan ene wada sax goubu gam holno cheikh Alassane Sall saloronto président de la république badu yimbe fo coiffé jabane premier ministre en won yo holi gondo cheikh Alassane Sall dimago mum neddago mum mbela o mo jaba yobede yo wat sal bulo so wono sal bulo wona bulo wona golal jordan golal chof ngal saydi be sal noir joni non en yewat mbela ena nanno joni non do ko haqqille golal to do umar do ko mi so sedela haqqille rewe en tout cas karim wadda arnode je election ji di ne sikkani sono wono ngartam be no bokka yakar pourquoi annane karim biden
Karim ko bi hom ko bi maître Abdoulaye Wade ancien président giro o acci lamade leedi ha joni ina famdi ko yaltar Senegal ko do o woni o ande ko welinte ko mawdo gandudo hol ko woni politique fulbe bi wanudo wa yejjidde fof ko non ngabirte wanudo yejjitta hay tono ma ina andira ngabirte donc la wade no wawi ko heewi yaltundo ko mais tactique tic tac andudo géopolitique andudo stratégie politique la wade ko net mo ganda o metti heptade stratégie politique seulement non net no wawi djum gidel kedi ngel woni la wade ko net mo ganda hande la communauté mouride ko hettibi dum ko wawrube mum ko wontube mum jusqu'à présent be gonde mum Karim wade aussi sa ñiwi actualité leydi gila 2019 ko yimbe be ngone wiide yo Karim wade bokku ko won daribe na mbada ene mbi yo Karim wade acce bokku Karim wade bokku de jeyede mum e sungoji di min mi yiani wonde ko dum gartam bedo min jimi ko dum ustare benno Bokkakar te dum don no wawi ene wawi dum bonnande joni enen do en etoto wade introjet e ngaddat namni di Karim wade je election di mbela candidature jomay goppar yawto est ce ma o yawto est ce jomay ma won candidat so won et deja ko biado woni candidat mais est ce election di ngatchete est ce jomay yeltinete prison wado campagne wala ala jomay wona der prison wadane campagne gagno leedi yeltinete prison to teleedi holno wayat donc na, en yewat hakillaaji min yokko joni non kanta wiede min gandumi cierno altan sal ko neddo gondan jogi dimagu e liberté kam en ko mo holli en joni cierno altan sal woni recours tiagal de woni de recours hadani candidat hada taki ha candidature Karim wadde yurnita nde yurnita wiya an ha kay cierno altan sal ko hali ko gongo wadde Karim wiama o wawata bokku joni non e lesen paljani won recours badanodo e Bassir Diomaye Faye elle sem faljani dum halanom te winom elle ko candidat Benno Bokkakar wadi dum mais dum Amadou Ba yak Amadou Ba wadi dum donc dum non conseil constitutionnel a tianen hakili mu woppi Bassir Diomaye Faye benni joni non ko geddi kalata crompro ombo yaaji wite ko tian alsal wadam crompro wié conseil constitutionnel wadam crompro donc ko buri laptu tan ko conseil constitutionnel Amadou Ba kanyum wadum crompro non ko dum be mbi mais joni so tawi dum don wodi non ko dum chaîne de transmission comprendre so tawi ombo wodi tan o fuddorto ko do gilade cierno min gandumi dedo cadel fof fuddorto ko cernal sansal al kala ne kala cadel de fuddorake cernal sansal ko kalda ko anum dane hala manam ko jidda ko ton fuddorto sabu ko kanyum taki ha candidature Karim jagga nde candidature Karim jagga wasi yawtu PDS windi commission commission wadi créer commission enquête parlementaire wonde candidat amen ko jaggira ko ndeke de won candidat goddi jawtudi dum nané mudumen te jaggaaka te minen candidat mi jaggara ko wona go min jidum do yo labbine